Jauh tu Muhammad. Mumpul bosan Muhammad Galil. So. Sidi mu mamu mori pambado jaliba mu seku jaliba an hauri e jonna de anne yama mi jaliba mu amru jaliba gibeme an hauri e jonna kasetio amiri mu jagi amadi mu jaisa kasetio temen me torne jali bartana ni don wage kala kita do wala wage alfa kuma ali atmani su o tawi de fu de do so yes kula ku antirta mu nyango mu modi mu modi basa jama galel so imade dilli nete kola kanni yuta de kili natu de bama ko atel seni atel demi jewtere aduna yewtere albarka oranzi moni jidi hakul ma seydi mutuvani seydi albarka ujunaji nogay nogay tunde tajali albarka kompila ngaji mbasa ngaji risi kompila aji joy joy so albarka kino men hauri jonde kasetio aba yai mbaba ba yai wali Bamako nete Dubai yewtere adna yewtere tawi woni albarka tanani tawi woni rende ko tawi ko wonde ko tawi ko mure tawa dilli bergal aisa jaliba ani welti adana mori bo saju Abarde Sajo, Adel Fajo Sajo, Adel Hassan Sajo, Adel Fuseni Sajo, Sita Sajo, Hamad Galil, Adel Mamma So, Oh, Nina Mada, Mamma So, Konyagino Allah Allah Jabi. Adel Sajo, Dumbia, Dumbia. Kino do mauno gorko saju mu modi bo saju ta saju amma di galel kene tawa dilli gendi sidi modi bo kanno sidi mo alla sidi al energi kan babu ramat bawdu dalail khairat kewdu do barki babu modi bo kanno bismillah sidi mo amar jalbu do kediba tokara energi mari muke wada na matimani kari mboni boki ngoli mboni indi jonga kuchi alhamdulillah sheikh ahmad alhaji bubu modi alhamdulillah na aduna meedi wete yetton mo makas sheikh ahmad alhamdulillah na abdullahi mu sheikh ahmad alhamdulillah na ahmad mu sheikh ahmad alhamdulillah na samur ko do tursi alhamdulillah na ahmad abdullahi suad alhamdulillah na balo alhamdulillah na teno aduna meedi wete yettor mo makas eto bawdi wona homo yewtete bi pullo bi dimmo bi dokko bi tawdo wuro e ladde fu to
filli e der pomak ko adda fujini to filli e der jaman tere adda fujini nam jeli be arsu ko wala pene imma jonna me mo ko imma patta arsu kam kay pene nam arsu tini no sadi nyam ko heda e morbo mo sadjo hamadi galil sadi to kase to onati pomak nyaari e siba nyaari jeli nam yeden joltama e jolta en amako e sagira e makko e sara e makko o yetti Allah de jeli ko woni mu ko bonani ko tawi e mu ko bonani ko tawda ko bonani de tati fu ko reni de woni e befa dimu sani ko imbarkinen no faray mu abardi Sadio Hamadi Galil barkinen Umaru mu abardi Sadio Hamadi Galil barkinen Mahamadire abarde Sadio Hamadi Galil barkinen o Bukari mo abarde Sadio Hamadi Galil o barkinen do Sadio mo Hassan Sadio Hamadi Galil barkinen o Sekene mo Hassan Sadio Hamadi Galil barkinen o Hamadi mo Hassan Sadio Hamadi Galil barkinen o Nurdin abarde adna yo saha barkinen do barkinen mo yerewel barkinen do Hamadi mo bandi yerewel barkinen do Hamadi mo Bukari koy barkinen do Aminata mo Bukari so jari na bullo hebi yo bullo tan jimo hebi yo jimo tan o chatiki ila nyalade damba jolle ngati ba ko mo jari ko nali to wiyama samboru to wi samboru e der wuddu samboru ngoden hande hawrde e nyalade e der ala mawdudu joko joko waddi talata alarba alkamisa hande ngoden e kasitu ko yewtere mum jollo e tawtado bi pullo woli wonali e hor wonali e hobbe mum albarka wuro albarka ladde jose andi wuro andi ladde andi to wiyama aba yaay mo baba aba yaay ta aba yaay sew jalba wuro andi nam sabu to wiyama tiidi tiidi ko laami wurɓe ko wiyete malife malife ngal kanko laami ɗum mimi o heɓi wure mum jarima neɗɗo ko natta mo ko tawta yo wure mum nam koli jarima o heɓi tati o heɓi ɗum jonaɗo duumiɗo caggal aba yaayi ana hersata tawtaɗo aba yaayi ana nimsata sabu aba yaayi mi yiɗum o wi boni wujjeɗen enen tafi e nder ton ko ngo wona ko kaldene makko e nimsali ko gondudene makko e nimsali ko tawdene makko e nimsali jeli ba ñande hokki kam aadi lamru makko waɗi ɗo nawi kam silbe mo koye lamru amonna waɗa gara kawra hen palo wimi aba yayde tokkura kam jantaji ɗi fo koye kam silbemi nam o ya ñamata tew wuuro tew ladde tan ñamata wimi nam koye ɗune wonde mbimi nam o ya wara wara ko fulfulte nde ko mbimi ko ɗum woni aba yayi koye tinnuɗa gara weeti beetaye mi tawi ɗo jami porumi panon jottimi mimi aba yaami bababa yaayi ta aba yaayi seeko mbimi mi wari kulyam woyndi simmila maɗa kondi bondi sadi na woyndi simmilama jeli ba ñande jiimi jewu lewli dangol waɗa no wi kam ni ni tawrumi jakka tew lewli kono nattade tiiɗi heɓde ko jakka yottaki ɗo aba yaami baba aba yaayi jakka tiiɗa ñande jiimi tammoya juuɗan tammoye defan fuu mi ñaami ɗo ñandeɗen ko ɗum waɗa kadere hen tew ladde kolem sadi ko laddiɗa malefa ngal fuugal jaabi mama sadi a natde maggal ladde hunde mum waɗi sadi sanu ladde andata naati toon so aɗa haɓa jinnaaji aɗa haɓa e kulle ladde aɗa haɓa e borode ɗum ɗo fof aba yaawi hulaani ɗum heɓi hunde mum wartiri ɗum wuro woli sani woy buuɗi wujunere jali ɗune wonde omo haawi kam ko a hawri kam joyiya fof ɗi ngerto kala aba yaawi lobbo sani lobbo sani woli e o hawri e jonde nde woy wujunere Thank you.
jiɗo Aissa Diallo ɓe barkinde jonna Aba Yaye Aissa Diallo ɓe ron kitto ƴude jonina wawa Amar Diallo ɓe ron kitto ƴude wawa albarkama woni ñonko wonko dañƴa ɓi carkiko minide muɗon beltanima nato e parton ŋaji saɗi jowo e avion ŋaji saɗi lende takke ko wondi e mum ko heeɓi wuuɗe mum saɗi soma albarka